bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama Allah jaam bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko altine balɗe nogas e tati e lewru mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego kumpitoɗen ko jayindeji ɗi dawi ko addu hande e diguire men e nde ɗo ñalande jayindeji ɗi foof de ɗi garti e julde korka nde ganduɗa nde waɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego ha taki noon tigui tigui jayinde Sud Quotidien de kam windi ko korité 2026 des mosquées au sommet de l'État appelle à l'unité et à la vigilance hina wayno tigui tigui de e nden ɗon julde korka wadde e lewru mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego de jamaji ha tigui tigui ɓe heyniɓe hoore lesdi ndi de ɓe noddi yo foof en daro ɓe gona wotuɓe e si noon yoɓe ndendu yoɓe liggot e si noon yoɓe ndeno kala ko waddata yimɓe e jikkuji bonɗi fof de yo ɗum ayne noon tigui jayde nde ɓisdiri hen de Dakar à Ziguinchor. La célébration de l'Aïd el-Fitr a servi de tribune aux autorités religieuses et politiques pour délivrer des lignes de force hina wayno tigui tigui de ɗo e Dakaru ha toon to legal Ziguinchor de nden ɗon julde Aïd el-Fitr de kala jekkitɗo konngol woni almamiɓe e si noon tigui heyniɓe lesdi Sénégal de ɓe mbi yo kala yo artir hakkille mum e si noon yo foof en gon wotuɓe ɓe liggoda ko ɗum tan naɓata lesdi men yeeso e wide jayde Sud Quotidien jayde La Tribune kam no goɗɗum yiiri ɗum saabu windi ko sermon de Korité fatwa des imams sur la situation du pays hina wayno tigui tigui de e kutbaji almamiɓe heyniɓe jamaji ɗin kutbaji hiɗi gabbi e caɗele ɗe ɗe ganduɗa hen tigui lesdi ndi tolni e wiide jayde La Tribune ɓesdi hen ko entre désespoir et promesse non tenue hina wayno kamen almamiɓe lesdi ndi de ɓe mbaɗata ɗin ɗon kutbaji ɓe kolleri noko lesdi Sénégal hindi e caɗele mawɗe e si noon wot koɓe jakarno on yakar de hina wayno mbo tasi e wiide jayde La Tribune hina wayno de omo ganduɗa kam woni imam Tafsir Babacar Ndiour toon to Thiès e juma musante de hina wayno de mettini ko ganduɗa ko kam ɗum woni firtude aadi tawa noon hina yowi e ko fayi e criminalisation de l'homosexualité woni gora débat en de kala jeeyaɗo homo waɗa ko way noon de dande mum taƴe walla de tege ko muusi jayde ɓisdi hen ko Baba Lamine fustige les comportements irresponsables du duo Sonko Diomaye qu'il surnomme Samba e Demba oɓe ganduɗa ka woni Baba Lamine de kam ne sofni mettini de ko ganduɗa ko kam ɗum woni hakkude Diomaye e Sonko kam noon inniri ɗumen ko Samba e Demba noon tigui jayna de windiri ɗum e ɗarawol mum adanol joyde le parlement kam article tigui tigui e hesɗitinde juma Touba omo ganduɗa de ɗum fuɗɗama noon tigui jayna de windiri ɗum pose de la première pierre des nouveaux travaux de rénovation par Serigne Mountakha Mbacké hina wayno tigui tigui omo ganduɗa ka woni khalife général kullu murid de Serigne Mountakha Ibnu Basiru Mbacké de tegi hayre idande gam hollirde fuɗɗade liggeyaji kesi tigui tigui faade e hesɗitinde on ɗon juma Touba jayna de ɓesdi hen ko l'intemporalité de la grande mosquée de Touba hina wayno de on juma Touba de ko ha abada gila dawa dawi hombo dari hombo hesɗitine hombo fewnite e si noon ha abada on juma kombo darotoɗo e nder Sénégal e wiide jayde le parlement jayna de rewtini hen hina wayno tigui tigui de si ƴeewama nataluji ɗiɗi ganduɗa de kam ɗi kollirte de ceerno Touba waɗata liggeyaji juma o gonɗo toon to jarem ɗum wondo ko balɗe 12 e lewru mboyi hitande ujunere temedde jeenayyi e sappo e jeetati ɗum woni 11 mars 1918 tigui hen ko nataluji goɗɗi kolliratɗi tigui tigui de liggey juma omo ganduɗa kamba woni Touba te o keyninoɗo bo ko Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ɗum wondo ko balɗe 4 e lewru mboyi hitande ujunere e temedde jeenayyi e capantati e ɗiɗi ɗum foof de ɗum hollirta ko jumaji Serigne Touba ɗi ɓooyi e si noon abada ɗi keddoto e nder islam e wiide jayde le parlement joyde yoryorde article e ko fayi e gora débat e saria omo ganduɗa kambo tegete e dow mumen tembo tiɗna mbo nisna e nder Sénégal jayde nde windi ko loi sur l'homosexualité et financement conditionné. Sonko refuse le dictat des bailleurs et affirme la souveraineté du Sénégal hina wayno de on ɗon saria de dembo yamira e nder Sénégal de hina wayno wonɓe gandanɗa heeɓe e caggal lesdi heeɓe gaddatno koppareje mumen e nder Sénégal kamen noon ɓe mbi hanti ɓe dartinat ɗen ɗon koppareje ha
hattaki noon Sonko wi haaju mumen ala hen si weli ɗumen yo ɓe dartin kalisaji mumen wotoɓe ɓe gaddatɗe e nder Sénégal saabu ɗum takata ɗumen wadde ko gandanɗa ɗum moƴƴani e jikkuji e sinon ɗum wona ko Sénégal foti waɗɗa noon tigui jayne nde ɓesdiri hen. Sonko wi kam ko lesdi Sénégal de hindi wawi wuur e hoore ndi e sinon tawa hindi wuuri e ndimagu ha taki noon hay goto wawa ɗumen waɗno ko gandanɗa ɗum fotani waɗade e wiide jaye nde yor noon tigui jaye nde las gonɗiniri ɗum saabu windi ko caggal de saria ɓama wiyama tege e ɓe gandanɗa kamen goni gora débat en de e débati gorkati en hina wayno wot ministre gonɗo toon to Luxembourg woni waloni hina wayno de kam de amboni harto lesdi Sénégal gam wiide hante ɓe gonta addu koppareje mumen e nder Sénégal saabu noon koɓe tegata ko e dow gora débat en débati gorkati en ɗum wona lawol ɗum noon Sénégal kam salima wi ko haaju mumen ala hen hande haaju mumen ala hen janggo si weli ɗumen yoɓe nangu kalisaji mumen noon tigui jaynde as windiri ɗum hande e ɗerewol mum adanol. Jaynde Dakar Times kam artiko e caɗele woni wolde nde ganduɗa hende kewi hakkude Iran Israël e lesɗele dentuɗe woni États-Unis de nden ɗon wolde de hina wayno tigui tigui mande ɓesdu caɗele e ko sodete e ko yeyete e mbiɗen marché Afrique de noon tigui jayne de windiri ɗum crise au Moyen-Orient, tension sur les marchés africains du riz. Hina wayno de kala ko yowiti e cotgol maaro e jeygol maaro e nder Afrique de ko caɗele mawɗe paɗen noon tigui jayne de windiri ɗum le commerce mondial du riz commence à subir des effets indirects de la crise géopolitique au Moyen-Orient. Hina wayno de to maaro ko immoratno de woni Inde ko ara e nder Afrique de caɗele mawɗe gaña ngam ɗo ko rewna ko wawa yotto e nder Afrique ha ko wawa sode ko wawa yeye e wiide jaynde Dakar Times. Jaynde le quotidien de kam dekki fandu mum haalirdude o ganduɗa ka woni Ali Ngoyi Ndiaye joguinoɗo ɗo jagorgal pangal e nden ka nder lesdi isi noon e nden ka ɓiɓɓe Sénégal de woni ministre de l'intérieur kam Ali Ngoyi Ndiaye on de jayne nde windi ko renégociation du contrat des ICS Ali Ngoyi Ndiaye sans concession. Ina wayno tigui tigui de kam wi ko sinari ƴewte ko ganduɗa ko kam ɗum woni jokkodirde hakkude ICS e lesdi Sénégal de si ɗum nari dartine kam Ali Ngoyi Ndiaye wiide ko caɗele ɗum addoyte janggo jaam e nder lesdi Sénégal saabu koppareje kewɗe de ma Sénégal yoɓ ɗum ɓen ɗon ɓe gandanɗa kaɓen goni Intermak jayne nde wi ko si tawi ko tolnoto e ujunere e milliard uji e koppareje men de laamu Sénégal nari ɗum yoɓ Intermak on de ɗum nisata e dow mum te ko noon janggo jaam ko caɗele mawɗe ɗum addoyta e lesdi Sénégal de e wiide Ali Ngoyi Ndiaye e nder jayende le quotidien. Jayde Source ade arti e ɓe gandanɗa kamen goni dadi ɓe jowo ɓe gandanɗa de ɓe kawre e laƴal toon to Casamance ɗum noon tawa noon heɓe dari tigui tigui gam guese demeteɗe yamba woni chanvre indien tawa noon ko drogue mo moƴƴani toon to Casamance ɗen guese de jinno itte jomen de hina wayno ɓe darima tigui tigui gam habde e dadiɓe Sénégal ha taki noon mbiɗen jowo e ɓen ɗon dadiɓe de ɓe kawre e laƴal caggal de ɗum ɗon waɗi de Ousmane Sonko keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal de ko tikkere mawde ɗum waɗi ɗum wi noon accata tigui tigui noon yimɓe heɓe gona e nder Sénégal noon tawa hay goto wiyata ɗumen haydara hay si tawi heɓe mbaɗa ko boni. Ousmane Sonko de wi hay goto accetake homo waɗa ko weeli ɗum homo rema yamba homo yeeya yamba e nder Sénégal tawa hay goto yettota ko toon ɗum noon ɗum wawa wol jayne nde siwtiniri ɓe gandanɗa kamen tigui tigui kawri hen e laƴal omo gandanɗa ka woni sergent chef Nafali Sonko kam hawre e laƴal e sinon omo gandanɗa ka woni Mounirou Badji kam ne hawre e laƴal caporal chef Assane Sène hawre e laƴal toon caporal chef Moustapha Ndiaye kam ne hawre e laƴal ɓen foof de tigui tigui e Casamance ɓe kawre e laƴal e wiide jayde Source A. Gasnirten loɓindo jayndeji men hande de ko point info saabu de addi ko sunare mawde waɗde toon to wuro diine wiyetego Guéwoul noon tigui jayde nde windiri ɗum décès tragique à Diama le khalife de Guéwoul et ses deux épouses emportées par un accident. Hina wayno de khalife diine mbo Guéwoul de kame sohnaɓe mum ɗiɗo de kamen tigui tigui kawre e laƴal caggal noon de werlamo en yani de woni accident musɗo ganduɗa hombo waɗi toon to Diama noon ko e legal Ndar woni e wiide jayde le point info. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jayndeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.